Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe mi hofnan mi yalani on hayruji ɗuɗɗi on yamɓe jam ɓandu boɗɗo noyi comri noyi sare noyi ha moɗon non mbaɗon to barkan mi hofni on sosai. Mi yalanake on hayruji ɗuɗɗi ɗi duniya be alahira mo moɗon biyeteɗo Abdul Kadiri Abubakar inchallah. E kadi Allah lamiɗo hoddiri mi wardani be video kesol hamma on giyan ha fuɗɗam video man mi heɓa wangitirgo dow yeso caméra sungullaji hande be jango. To inchallah dedai yimɓe ɗuɗɓe ɗo ƴamta ɓe ɗon mbiyayam to ɓe ngadi crédit ha MTN maɓɓe ɓe ɗon gujjaɓe crédit. Tawa goɗɗo waɗa crédit 30 ko bo 40 wara o activa waɗa appel so wara o tawa crédit go ɓe gujjiɗe ɗe ngala nama ɓe gujjiɗe mbiyata ngam MTN maison ɗo hosata en crédit mere sai dai enen manten anda irum ɓe gerɓan message fere MTN ɗo ƴona wi'e waɗu ni ta waɗi ni waɗan a famai sai an bo a hosa a composa code go sai warta ɗum ɗo hosa mara cede. So na non wala maison majum je ta waɗi crédit en mbiya wayna ɓe gujjima cede wala ɓe gujjatama cede mere sai dai sari ɗon hunde on je to ɓe gaɗi nde ɓe mbiye waɗu ni ta waɗi masala jotta mi ƴownete to mi ƴownima mi nana gimol on ɗo yima ha téléphone mara mi nana gimol on ɗo yima gimol man fere fulfulde fere hausare fere bo arabre ko jangirde ni ɗo jango ɗo man ɗo tata moɗon mere ɓe ɗo ko a cede maɗa ha lewru pat ɓe ko an crédit maɗa ni to kanjum do dalila majum on ta waɗi crédit sai tawa ɓe koci maɗa ɓe ɓustima cede ha téléphone maɗa to do dalila ɗo majum fere bo ɗon an kam kujeji man ɗon da dama kadi mi yiɗi mi holle lawol ngol a yata waɗa anila ɗo majum kala nde a waɗi crédit ha téléphone ma pat crédit maɗa joɗan ko lewru ko lebbi ɗiɗi ko lebbi tati ko nduɓu ko noyi crédit maɗa faɓɓana téléphone maɗa wala mo fotti mema maɗa crédit sai dai an on to a ƴowni bo ɗo kam dole ɓe hosete crédit ɗo man on mi tammi on paami ngam majum en nasta en yaha mi holla en lawol ngol en tokkoto en gaɗa en darna ɗon ɓe acca en wujjugo crédit mi tammi en paami nden hidde ko en nasta nder video hande usen miɗo tore habdu abonu ha chaine meɗen je Fasaha TV ɗo ta abonayno abona ɓawo ta abona ɓiɗana video ɗo j'aime mana waɗana video majum like haran video ma like sai a hosa partage video majum yahugo yeso useni to kadi en nasta premier ta wari kam a wara nasta ha hunde maɗa daila ma pellel compose go numéroji maɗa banni ok to a nasti ha ton a wara compose étoile 123 a waɗa étoile a waɗa 0 sai a waɗa dièse to ta waɗi banni sai a hosa a yerɓa ha MTN maɗa ha sim MTN maɗa ok to a yerɓi waddante banni to waddanima banni sai a yiyan a wara a iya do numéro 5 ɗo numéro 5 a iya annulé subscription to annulé man ɗo ta waɗi dow ton a iya numéro 5 to a yi do numéro 5 ɗo sai a hosa wara a iya numéro 2 i ba wigo o a jaɓi a annilan ko ɗumejum fu a yiɗa ɓe acca wujjugo ma crédit ɓe acca ho'ugo ma crédit ha téléphone maɗa ara a iya numéro 2 to a yi numéro 2 ɗo ni c'est bon ko ɗumejum timmi ɓe metata ɓe hosa maɗa crédit ha sim maɗa nga waɗi crédit ha tawa crédit man dilli timmi banni majum wala ko a lorata waɗa sai a waɗa sentan banni timmi ɓe lorata ɓe wujjama crédit ha téléphone maɗa ɗo on lawol majum koyngol weres ngam majum abonu waɗan video ɗo j'aime to a wodi ƴam wala windan en ha les commentaire ok on gettama on gelanama hayruji ɗuɗɗi.